an ko ngarmi ko ɗo e joni nene fof natgol ma e jaltugol ngol wurtu wuret walla an ka nanɗo galle mo ko saf bar walla ko rido mayga yimɓe gone lewru koor ka wa joɗade galle ma naat yelta naat welma naata welma jalta ɗum cikka mam debbo men oɗo galle walla kaji ɗum waɗe maison sans loi o galle noon waɗi loi kaw jafoɗa min ɗo en addi ham ɗo en ko sehilam meilleur ami em addi ham ɗo en golle koyɗi min addanimi ɗo an aɗo ɗo galle nanguiɗum ɗum ko ɗum gallam hona gonga irmo beelami natami irmo beelami jaltanmi arni en mi holluma kayit galle o dak indema nen hen mi sohlani kayit galle par ce que sehilam kañum ɓurti ɗo en mor hay ñande jour o jofara nde ko min o arde makko ɗo en hay goto ardani makko kala caɗele o deri caɗele woni beelam ko minen ndendata ɗum min tamit aussi ko noon wayi mor kono ando an ka neɗɗo bon taw ko sehilma no way noon mbaɗa ka neɗɗo bon ay ala probléme ɗum fof wayno wade noon ala probléme min de toute façon min an addanimi ɗo e galle he sehilam addi kam ɗo heure mo beelami natami heure mo beelami yaltanmi wona gonga o galle ko gallam ko min jeeyi te désormais koyɗe maɗa ya jaggu ɗum e galle o alani ko mbimami ko mari sehilam addi kam ɗo hay walde somi joguima aabi walde mi arat mi waala par ce que an addanimi ɗo sino ko an tan mi arta heɓata ɗo numéro tati ha natta e oɗo galle nene nattuɗa ɗo mon wadde asan ma asan fe ha bonnenake ma lewru korka taw mbaɗa wurtu wuret galle janani tan ngala fulla ngala fayida so haala mbiya mir ami retaɗo ɗum ta bone naate e galle o an jiiɗoma no mbaɗani ko an maari Allo baba afine moɗum ne mbaɗa sella kay ko moɗum jam tan a korka ka ko tampinanima de noon suusa korka de ko moɗum kay noddirnomami ko jam kadi kalantunmami ko haala kaw Moody guilo ari ɗo e galle he ha joni mi dañani jam guilo wi salamu aleykum koye probléme min goni kala ko mbanmi o wiya fewani kala ko kalmi o itta ko kalmi ko o watta ko haali ko ayi bana wayno leydi eyyi ɗo hoore komi mayɗo baba komi mayɗo mi suusa hay haalde mbimami o monɗo ari o ardodi kadi baaɗi ko goɗɗo nan ɗo ɗum fof kadi yonanimo o wi kadi omo adda kadi baaɗi ko debbo ara wona ɗo e galle he wallahi yino mbaɗan mi haali hemi tampi komi mayɗo de no ballirɗa ham hen fof mbaɗa yiiɗi mi suusa haalde mi suusa haydara mi suusa wadde hay ɗojjude mi suusa
inchallah mami fade inchallah mi salminima haaɗe volde rek merci wasta kam ko so haali hen maaro mawno way nde kam modi kam so haala Allah Ako debbo moƴƴo ma waɗu kala ko heewe galle ma suba hade yimɓe wiide salamu aleykum leegal ngal fof tina ɗum an ko mbaɗeɗa e oɗo galle goppe toon kalnama gonga tan metti noon ɗo ala ko haalaɗo ko wona gonga te debbo moƴƴo yottam yo wo ko moƴƴi wona yekkide téléphone aji man noon to koreji no haala bolle puyɗe kasaw kasaw anani ko mbatta kam koye galle o ko mbatta alsade galle o ɓuuri bonde fof temi noddani fuuton koɓe kaalat men debbo yo walla joom galle mum ɗumɓe laadina seytane yo makkoye ma eyyi muudi aɗa ko kalatuma ay mawɗo so dañi futuro kañum dokkimi golli mboɗo mooli Allah e rasul tawi an ka neɗɗo iblis jiɗɗa tan ko haala sohla ko min mboɗo mooli Allah e rasul wona ka wikkintoɗo so neɗɗo wikkinim tan nana kala ko kalanmami ɗo ɓe cikkuma kalanma kadi ko mbaɗɗa kalmi ko an waɗi kalmi sono ka mawɗo moƴo ka jokko wonano mbattani mbatta ile garɗa ɗo gartuɗa ko musidɗo moƴƴeram nde tawi koɗɗone gallam moƴƴeram tawi koɗɗone gallam an to wontino an tan gallo heɓa haɗe kam jiɗɗo nan noon o galle ko gallam anani min bamma mo kalmoɗa o bamma wawa yem salamu aleykum anani ay min mi wawa haala anani baba noon ma sempo ɗum cemoɗa leydi min aɗa wuura yiya tum ɗo e galle aɗa maari yiya tum ɗo e galle ɗum ala ko mbaɗata ko jiɗɗa fof noon mbaɗa mbaɗanani hikki mayɗam way so Allah jaɓi mi mayani so Allah jaɓi mi mayani ɓen sowa wiye debbo ma mor an debbo bonɗo aɗa ndi kalit waɗi mauvais choix aɗa ndi pupulma mbomi yaɗa hande an kalit so deggodiri mo wirtu sey makko no e ɗum bajjet ma o ko nagata morma Fini aja. Oke. Berapa ada bahan dulu? Defa. Defa so? Kau ini ayam nama ada pas. Acha. Farmat. Ramujin mami halant. Ay zemu ka wada so. Jalta he. Man ka cuisine am te wala horsin ma. Te grene mbayre no mami de ka cukulir tuksel gonnoda foot ari do galem hatta lo enen defni galle kono ko faate bangal dépasser defde ñamde yarde dum haajuma ala he hattu kanada kala ko podda ñamde ma mari def kala ko cohluda nane frigo he taw ka cohluda kali sohlo goddo kanaka mais kala ko faate wañ ñamde yarde e dépense galle o ka cukulir tuksel famata yaltu hen Min dal kau ini kau namari, untuk namari. ana kawi ma ya namno an namni makam sa rutti may kaw kal nam ko jaabi mam ko Oke, ala ko. ana kal mam ko Inshallah. Kam mese sava juno fuddi mo nando ci ko len ngebe odo ge ko to hundi famate dépense galle o kam to min pay ala ndiyam to su sa yaltini mo be biya yaltini kawma mais mo ganduda re sa ko do futtaangi do kany kundi dum e dépense mari nane galle kay ko mari defata mata
wona ni wodata ha kana woda cukalel kay haarata ko place mum Mashallah. Jaf day drasma onu. wallahi ala drasma. Sai saburi sabab. Sai ngumi mi wode e krib. Bel ar. Bel wad ma drasi. Sutura tanji. Sabu. No bayda e yamni. Ene tottirɗa kam ñeydi ni ɗum waɗi wonno wayanno tan ma wonno ngardu bon addi ɗum gila dokkumami ɓiyam maari gila nden ha coyi aɗa newni mi meeɗa nande de awɗimo ko musim walla omo heyɗi walla omo refta so Allah meeɗa ɗum nande e ma meeɗa ɗum kadi yiide e ma te aɗa tinni te aɗa nehi mi yiino nangirɗam masallah te mi yi kadi no nangirɗa liggey ma ene munirɗa juuɗo ene ndewirta al ɗum fof humpani kono noon mawɓe mbi kala ko dilli ɗum ko ɓuri doole won ko dillin kam noon won ko dillin kam ko noon ko an waɗi haa kadi Allah waɗi artiri kam sabu needi ma so wonano ɗum moƴƴata bon maari wonko haalani kam e téléphone mbimi noon ɓaade ko noon komi mawɗo mi yawta komi awata hay ma mi yewtide e ma mi namduma holno yaayi jinmi noon paama geɗel mi welani jiijam jam kaw ma mi rokkani mo debbo mi joganaki mo debbo ko an joginimi debbo ko an jokkumi debbo haaju makko ala e ɓiyam on jii surtout résaji kewɗi wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗe abonné All Vision onon ɓiɓɓe fulɓe onon fof jeehe mbaɗe abonné mbaɗon partage ma reste connecté mo wonani abonné wiya waɗa abonné badda abonné yo jooɗo abonné All Vision te wallahi il y a beaucoup de surprises et ça sera gonɗi nder sabu ɗo pawmomi ɗo ko min tara Allah ngandi sa yiɗi ni mi haalan ma ko leɓol kinam sa fooɗi tan gonɗi jaltat o meeɗa manqude heytara o meeɗa woyde mi yeeɗa yidde ko muusimo kadi hirsudema noon taki ngarmi o hir machallah mi weltima te aussi mbaɗa andi ka isiraɗo moƴƴo ko adi fof mbaɗa yafnoma sabu o heeri te sa noddino kam mbiɗa yomi ara galle ka cohluɗomi kala ko nongunomi mi woppat mi ara ko kalɗa ko fof noon mi nani maari e kawam no wayni welani kono mi haalnimo wona goo wona ɗiɗi mi wimo aduna welata hami ƴetta kawa mi fawmo e dow ma aduna kadi welata hami ƴetta goɗɗo mi fawmo e dow makko
par ce que mboɗo anndi maari to tolni heen heddi noon kawam ko jinnaaɗo tan mbawmi tan ko funtidirde e mum te maari mi ƴettini ɗum défense yeeso makko mi ƴettinimo défense caggal makko kanko mo anndi ɗum kawam kadi so ari horde e galle mbawmi tan ko maslude mi noddo maari kadi yo wallam maslude kono ko wona ɗum ko kawam ala hay huunde ko wawi fawde maari mi yaada heen makko so wona goonga wadde noon mboɗo ñaagoma gartira hakkille ma kala ko ngannduɗaa hannde welaanima faade e maari anndumi mi watta ɗum sabu maari ko debbo aussi ko neɗɗo tedduɗo te mbaɗa ɗo mo yiɗimi mo hersinimi te kala ko men mum mi haalande ko heen o heddi so mi wima eyi ko noon so mi wima alaa ko noon kawam no ni weeɓi muñande sabu ko garɗo tan ko jahoro wadde mboɗo ñaaguema sabi Allah no gormi e yewtidde e maari mboɗo waaji o annene mballa kam heen sabu ka esam kono kadi ka sehilam te so kawam so yimɓe juuli korka ko koto min e maari tan keddotoɗo wadde yo muñanam o muñalan mi sabi Allah o faama kadi ko jinnaaɗo tan wayno min ɗum tan ñaaguema Kalidou mi nani haalma te mi yaafimama mbeɗa anndi kadi respect o a ɓeydima kam tottude mais kalantumami ko geɗel gotel nanga ay debbo ko ya teddini tedda sa hoynimo koya kawma noon mbeɗa anndimo kanko woni mo anndaki mais mbeɗa anndimo ko boccode ko boccode ko boccode monande aɗa yewodire ko mbimi mbeɗa anndimo no feewi wona ko fuuta ko mbaɗaɗo refle eyi kanko rewonno rewɓe jamburu ni no waɗa ko ɗum ɗon ɗum fof wala caɗele jinmi daal gona e jaam inchallah maari wona e jaam ɗum yo ɓernuma de kawa noon ala probléme so Allah jaɓi inchallah ko wona ɗum ko ni min ɗe balɗe fof mboɗo heɓotono arde gueɗe pour addandemo sugara korona so Allah jaɓi yaafima arkan seyda mami aɗa humtade ay bisimilla aɗa humtade bisimilla mbiya noon oto marti ala o tinata oto tinni ari ɗo ni tinata so Allah jaɓi garimi tan ko ɓurɓade an ka sihlam eyi jewte so Allah jaɓi inchallah d'accord ala probléme merci ala jomdoy suma c'est bien jomdoy suma c'est aysa bien c'est bien yaafima yiwen jaay a jarama yen mballe jaam jafoɗami noon mi fewi ɗo